On nani taaniraaɓe men mbiyanooma, woto war hoore. Kala barɗo hoore darante e yeeso ñaawoowo. Kono min mboɗo wiya on, kala pinnuɗo faade e banndum, ma darne e yeeso ñaawoowo. Kala biiɗo banndum, aan ko a humambinne, ma darne e yeeso ñaawirde townde nde. Kono kala biiɗo banndum, aan ko a huywere, haandi ko e naatde jeyngol jahannama. Nden noon, so tawii a arii e sakkorde ngam waɗde sadak, a siftorii ɗoon bannde ina jogani ma mettere, woppu ɗoon sadak ma, njahaa ko adii fof hawritoyde e bannda o, nde puɗɗoɗaa artude cakkoɗaa. So tawii woodi kalmisiiɗo mo ngam ñamaande, oɗon njahda ñaawirde, yaawno mbeltidaa e joomum hade mon yettaade, mbele woto waɗde ma e juuɗe ñaawoowo, oon wan ma e juuɗe garde, mbeddeɗaa e kaso. E goonga mboɗo wii ma, a yaltataa muk so wonaa nde njoɓɗaa ñamaande ma haa timmi.